en puɗɗorima inde Gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men kursuɗo nuɗaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwonima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en duwonima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna en duwonima dendagal ɓe cellani nde Allah rokkata ɓe celle mabɓe ha timma ɓe jokko e hajuji mabɓe en duwonima dendagal ɓe dumbaɓe tawi ko ɓuuri hewde ko toñaɓe ko tuumaɓe ko takkaɓe ko ɓuuraɓe doole ene pawa ko mbaɗani ene ceerna e famiyaji mumen ene dumba e nder kasoji en ñaguima Allah nde gonga feñantaɓe ɓe mbawa ɓiltade e juuɗe toñoɓe paata galleji mabɓe allahumma amin en donima dendagal ɗanniyankoɓe men ɓe hen tawateɓe laabi nana piiye ndiyam ɓe hen tawe nder désert ɓe hen nangga e nder leyɗele ɓe hen jettima nana tawe e nder camp uji ɓe hen naati e nder leyɗele kono cuwa hebde kayitaji cuwa gollade kamɓe foof en ñaguinimamaɓe Allah mone mabɓe foof nde Allah yettinte miijo mum yettine gandanɗa hoore maɗa anniye mum moƴƴo mo jogui yettade e dow jaam e cellal Allah newnan ɗum kayitaji newnan ɗum no golliri allahumma amin duwawuji men kadi no kewɗen wadde eɗen duwono ɗanniyankoɓe foof ha teedi kadi yewno saaha joni ɓesguji men wiyaɓe ɗiɗo duuɓi wiyaɓe ɗiɗo lebbi sakkete gandanɗa hoore maɗa foti dawlaji tituli amuɗum ɓe hen jinnaɓe men jeeyi ko galleji ɓe hen ƴetti ko compte banque uji men ha laaɓi ɓe hen ƴetti ko crédit ji bancaire ɓe hen jinnaɓe men jeeyi ko kotono men cuɗari men musidɓe tedduɓe foof de ko gam yiddeyade rewtude basal e ittude yaware e basal e nder galleji jinnaɓe men yo Allah newnanɓe golle yo Allah newnanɓe ɗo ɓe jooɗiri toon Allah newnanɓe jawdi ha heewa dañal kewgal taw ko jawdi kotori e laamu kesu jogago kulhule nde Allah heedata hakkude mabɓe e nguɗon laamu Allah rokka laamu ngu ko hiilini goɗɗum ko wona hoɓɓe allahumma amin jeeyde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene duwononde serani duwanade on ene ñaago Allah kadi ne ñaago dendagal julɓe heɗotoɓe jayde nde heɗotoɓe buuɗal yurme nde duwanto on nde wonnoon ne saɗi ɓiyum walla miñum walla baɗum walla jeeyaɗo e wuuro mumen musidɓe tedduɓe mo ala e ɗen ɗaɗaniyankoɓe kadi soɓe dañi jawdi so heewi tan wala ko boowal neɗɗo dañi haaɗe mum haaɗe galle mum walla haaɗe famille mum hewani so neɗɗo dañi tan dañal ngal so heewi yaltat ma wood ko waɗa e wuuro joom ngaalu taw koye wuuro he waɗa forage walla waɗa woyndu yimɓe wuuro ngo foof jara e woynu ndu walla soota auto transport tawa yimɓe ma jahanno ha kallude teeroyo o sooda auto makko transport o waɗa e wuuro he hayso yoɓete yimɓeɓe nemoro oɗon auto transport mo waɗi walla o sooda hay soko saret o watta yaade hakkude guure e guure koye nemaji jeeya saabu yarannoɓe koyɗe walla saaha eɗen mbawi hebde mo sellani jamma walla mo sellani saaha mo auto ji darti tawa kanko daaba makko ne woodi musidɓe tebbuɓe yimɓe nemoro ɗum foof koye nemaji jeeya ɗum noon neɗɗo so dañi ɓiɗɗo so jibinama guila to banggue sowade ha to banggue ngatiwere ha to banggue neede ko jinnaɓe ha tengti en nene ko kañum jeeyi tampere kono ɓiɗɗo o so barkini Allah andi ñamowo e barke o
ɗum noon kala to ɓiɗɗo jibina ñaagoɗen Allah yo Allah wurno barkina sabu Allah andi ñaamo e barke he yo Allah uddi ɗon yo Allah ay noon yo Allah ree noon sagataɓe wonɓe e gure ɓene eɗen ñaago Allah yo Allah rokkuɓe no ɓe jooɗiri yiɗɓe jooɗade ɓe yo Allah rokkuɓe no jooɗiri e nder gure en keewi wiide kala nde sagata jooɗi e ɓuuɓri yo andu wal darniɗo ɓe naangi sagataɓe wonɓe e gure ko kamɓe ndeni gure ɗe ko kamɓe ndeni galleji ɗi ko kamɓe ndeni mawɓe ɓe ko kamɓe ndeni sukaɓe ɓe kamɓe ndeni suddiɓe ɓe ɗum noon tinnoɗen no feewi mbatten hakkillaji men e mawɓe men walla e sagataɓe men jooɗiɓe e nder cuuɗi men jooɗiɓe e nder gure jogoɗen mabɓe teddugal jogoɗen mabɓe huruma connexion moƴƴo wona hakkude men e mabɓe connexion moƴƴo wona hakkude men e mabɓe yimɓe fof mbawa ɗannade yimɓe fof mbawa gandanɗa maɗa woppude gure mumen ha laaɓa ɓe jahat ɓe keddo moni pop noon anda darde mum moni fof kadi anda holto goɗɗo o heedani ɗum ko ni aduna feewirta musidɓe tedduɓe heewi noon to ɗanniyanke yawi gonɗo wuuro o mon ɗon ko min ñammintamo ko min yarnatamo o mon ɗon ko min waɗata ni ko min waɗata ni andu ko ɗanniɗa ko pop a woppi galle maɗa a woppi jinnaɓe maɗa a woppi hurum maɗa a woppi wuuro maɗa gure ɗe koye gande so ngala worɓe ngala sagataɓe worɓe ala ko heddi hen sowona rewɓe musidɓe tedduɓe ɗen gure natti wonde gure saabu hankkadi ɗe woni fragile hunde fof ne wawi yettade ɗe ɗum noon ɓe sagataɓe wonɓe gure ene nangi gure men en ndeni gure men en ndeni taariɗi men en ndeni jinnaɓe e sukaɓe rewɓe gande koye darde mabɓe famdani ɗum noon kamɓene yo Allah rokkuɓe noɓe jooɗiri e gure he Allah adda pamodiral moƴƴal hakkude mabɓe wonɓe caggal leydi ɗe kala kadi ko ɓen taggi toon ndendini toon gaddi mbaɗe juuɗe mabɓe Allah rokka ɓe gandanɗa hoore maɗa miijo e nundal wawde fewnude ɗum ha ɗum feewa tinde no feewi musidɓe tedduɓe e gestion tinde no feewi to banggue gestion tinnoɗen no feewi to banggue gestion ha tengti noon onon wonɓe e cawateɓe cuuɗi ɓe so neɗɗo woni ɗanniyanke ko ɓuuri hen hewde ko salaire jogui ko yoɓete par lewru neɗɗo ne ɓafta salaire mum ha laaɓa walla ko ɓuuri hewde hen nelda cuuɗi nelda an gonɗo wuuro mawniraɗo walla miñiraɗo jooɗiɗo wuuro walla an babiraɗo gonɗo wuuro nelduma ha laaɓa taw koko ɗawi hoore mum koko waɗi hoore mum tinno ko nelduma ko so tawi holko wawi moftede hen mofte hoto mbaɗen nooso jaagu enen noon ko ɓuuri hewde men ko nooso jaagu a yiyat joni joni famille galle tawa yaranoma nandanɗa hoore maɗa jeere ko ujunnaji ɗiɗi ko ɗum wonno nduggu men hande Allah addi neema ɓe dañi ɓiɗɗo ɗannima Allah uddiɗi ɗum ne nelda ɓe mandajo walla watti liggade ene nelda ɓe gandanɗa hoore maɗa manda joni joni ɓe ummo ujunnaji ɗiɗi ɓe pawi ujunnaji jeetati ha ujunnaji sappo ɗum woni ko wiyetede nooso jaagu jomumen gurdam ɗam waylo joni joni hankkadi kala ko ñameteno watte fois 2 walla watte fois 3 musidɓe tedduɓe aha ne moƴƴi so neɗɗo yimɓe nemima yo nema gandanɗa yo tin nemima kono kadi kala ko fate bonande moƴƴani kala ko fate bonande musidɓe tedduɓe moƴƴani gaare usten bonande hande noon eɗen teska Afrique naaɓe ene jeeya e ɓuuri wawde bonde e ɓurde wawde bonnude ha tengti to bonnude banggue ñamri ene waɗi galleji ɓe ñamata ene waɗi galleji leltoɓe kirtaki ene waɗi galleji ñalloɓe gottaki kono kadi ene waɗi galleji so ñaami ko dufata ko e pubilaji mumen ko heddoto e ñamde ene dufoya ko sakkaka yeɗaka rewraka Allah ko ñamata tan ko heddo so wuufi e pubilaji ko musidɓe tedduɓe ene wawi ñamminde dendagal ɓe ñamani ɓe kala ɓe kirtaki ɓe ƴeewe balisaji men ha tengti teruji men ƴeewe ko wayno Nouakchott en ko wayno Dakar en ko wayno ganduɗa wonɓe aduna en kala damal galle garɗa tawata ko sakuji ha heewi pubilaji ne jooɗi holko pubilaji makarunaji ne keddi ha heewi taw wol kodde ɗum ha ne leeli hirtaki maaroji duufe ha wayno leydi taw wol keddiɓe wattaki musidɓe tedduɓe tinnoɗen ndentiɗen to banggue bonande tinnoɗen so Allah hokkima neema nemo e neema he rewru hen Allah jokkiri hen en ɗam rewrude hen Allah ko saaha foof ittana hen koddiɗo maɗa so banggue ration walla so tawi a wayli barme maɗa a wayli bottari walla a wayri hirande tinnoɗa nokkana hen menna hen koddiɗo maɗa anda neema keɓɗa o musidɓe tedduɓe tini e neema he hasidagal kewgal e gañamtumagu kewgu
addata ɗum musidɓe tedduɓe ko keyɗuɗo yiima aɗa ñaama taw kañum ne heyɗi keyɗuɗo yiima aɗa ñaama a noddani ɗum a yaɗani ɗum a mennani ɗum a ittinani ɗum hen hakke goddol ene yi aɗa ñaama ɗum addata gañgu ɗum addata musidɓe tedduɓe golle kewɗe kono so tawi gandanɗa hoore maɗa an alhamdulillahi rabbil alamina ko enen gonduno joni an ɓiye yeehi waylima heeɓi waylo an gurnam mon waylima watti waɗandema mandaji so mandaji ɗi waɗni mandaji so tawi ka jinnaɗo walla so tawi ka mawniɗo tinno wasiya ɓinguel ma nguel tinno kala saaha yo woto ciftanɗa hen koddiɗo men bamma kaari walla goggo ma kaari koddiɗo maɗa neɗɗo dañata ko ɓuuri koddiɗo mum koy neɗɗo men sallam o wi jibril serani arde makko ene wasiyamo to banggue koddigal haw sikki mataw so maayi ko koddiɗo makko ronatamo foof noon ko yidde andinde en koddigal ne tiiɗi musidɓe tedduɓe ɗum noon tinno e koddiɗo maɗa so tawi waɗani ɗum an babiraɗo walla an mawniraɗo gonɗo e galle an responsable galle so tawi ration ari walla holko nelda tinno ittu hen hayso ko ujunere walla 1500 wallahi holko jawata mbiya ɗum ɗo somi rokki neɗɗo ne famɗi walla somi neldi neɗɗo ne famɗi ene hersini wallahi sa rokkimo o wala ko summude o ñalla ko sajade babam ne heewi wiide noon dañde ko sikkano ɓuuri sikkude koye dañata dañde ko sikkano ɓuuri sikkude ko dañata wallahi neɗɗo tinani matani ñagaki tan a mofi a itti 1500 a rokki ɗum walla a itti ujunere a rokki ɗum wallahi ɗiyen 1500 walla ɗiyen ujunere ɓuuri gandanɗa hoorema neɗɗo ñagoma ujunnaji 10 walla ñagoma ujunnaji 20 itta dokka ɗum ujunere walla 1500 dokkuɗama o tinani o ñagaki o waɗaki o tinani o matani ɗen ɓuuri hewde fayida ɓuuri hewde fulla ɓuuri hewde barke ɓuuri hewde hay baraji par rapport ko ñaga ko ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe e koddigal tinɗen e hoddiɓe men so tawi a wayli barbe maɗa a defi hitande ma safde tinno ko famde foof ittu hen haqqe ittu hen goddol hay sina ƴewani to banggue koddigal a ƴewani to banggue jokkere enɗam ittu hen goddol moƴƴani nokkan hen koddiɗo maɗa saabu a ñamat saaha mbiya jaaba walla suddiɓeɓe kadi ko ɗum ɗon to banggue jokkere enɗam kadi ko suddiɓeɓe bandiraɓe rewɓe heɗɓe barmeji ɓe suddiɓeɓe ko ɓen kadi surtout ko ɓen to banggue ndefu to banggue nokkande saabu aɗa wawi nokkande koddiɗo maɗa taw joom galle tinani aɗa wawi nokkande koddiɗo maɗa taw Samba tinani Demba tinani jokkere enɗam hewde ne waɗe e galleji galle kaaren ko moƴƴuɓe galle kaaren ko rewɓe Allah jokkoɓe enɗam taw koto banggue debbo uuri ɗum noon ko ɗum yewtere men hanki kalɗen mbiɗen neɗɗo kala nde Allah rokkuma gueɗe tati a ɓuuri guiƴen gueɗe tati a ɓuuriɓe foof a heeɓi gandanɗa hoorema aduna moƴƴo Allah rokkima nene moƴƴo Allah rokkima cuddiɗo moƴƴo Allah addanma hen ɓiɗɗo barkinɗo nene moƴƴo noon ko kañum jibinta ɓiɗɗo barkinɗo cuddiɗo moƴƴo kañum jibinta gandanɗa hoore maɗa ɓiɗɗo barkinɗo ɗum noon musidɓe tedduɓe a dañi debbo moƴƴo jokkowo en ɗam ene andi wol hoddiɓe gonduɗa itti gandanɗa hoore maɗa eko cagguinɗa o isagini ko itti hen wi noon nene ma kaari walla noon baba kaari hande menne ɗumen bottari musidɓe tedduɓe ma ñamnima wi Allah waɗi hen barke yo Allah uddido yo Allah yañu ay donama dono hay ɓinguel maɗa gonɗo ladde walla gonɗo e capital liggotoɗo joguiniɗoma ration liggo musidɓe donono ɗo ɗum yo Allah waɗi mum barke kono so tawi an ko nelɗoɗa fof ko an durata aɗa fiya saaha kadi koddiɓe hewɓe jomum mbaɗata kono annama sabotage ni ene hollirma gandanɗa hoore maɗa ɓiyum barkini hollirma barkini hollirma natti wonde morom maɗa musidɓe tedduɓe ɗum ɗon addata ko gañgu koddigal kewgal hande ɗo yimɓe ne koddi jamma ñalawma deme galle mumen ne kuccodiri ko kareɗi aɗa yiya ɓaale galle men kala sal galle woni hakkude mumen ko koddigal jamma ñalawma ene kaɓa ene dugda wallahi musidɓe tedduɓe fewani hoko fewani ɗon wallahi hoko fewani ɗon wallahi hoddiɓe ko jaam foti wonde hakkude mumen hodduɓe e galle noon e galle goto yimɓe ne kodda e galle goto tawa en jiida ha tendi hande galleji kasdi woni luwas yimɓe ne kodda gandanɗa hoore maɗa e galle goto tawa gandanɗa hoore maɗa wona enɗam woni hakkude mumen kono gande fof koddigal woni ɗon yimɓe ne kodda galleji men kuccodira yimɓe ne kodda tawa gandanɗa hoore maɗa ko lasal galle walla gandanɗa ko mur hande ko miruji hanki ko lasa galle mbaɗeteno galleji Fouta en kala galle garɗa tawɗa lasal galle ma taw damal hakkude ɗiɗon galleji aɗa wawi nadde galle ha jalta wuuro tawa rewande bedda principal saabu kala koddiɗo mum waɗat bedda walla waɗa ɓalal hayso waɗi ɓalal waɗi galleji hande ne keddi galleji waɗɓe clôture kono ha hande nde teskima sa naati galle tawata ko hakkude galle ɓalal koltingal jomum babiraɗo galle o wiya mbaɗe ɗon damal
hayso ɓiɗɗo mahowo gonɗo Amérique walla gonɗo naftat walla gonɗo France o hay sinno miijaki wadde hen ɓalal walla wadde hen damal ma baba galle o walla nene galle o ɓaade kay ko jokko e ɗam ma o wi mbaɗen damal hakkude men koddiɗo kaari en jiiɗum hannde to Lixeɓe gorgol wuuro men to jeeɗen to en jiiɗum toon walla ɓurde kadi en jii ha joni ɗum heddi hayso heewani jiiya hakkude galle galle damil nan ɗon kala ne jiiɗa ngal damal ne waɗa firti ko adi ko ɓalal ngal ne waɗe jokkere moƴƴere jokkere enɗam koddigal moƴƴal nanna hakkude mabɓe e ɗiɗo galleji ɗiɗi aha koy so tawi ko kariri wonno hakkude mon ko beyi mon naati wala hawle wala goto yo bone rew beyi mon guerte ɗum bonni ko dukoji musidɓe teddu so a dañi wadde ɓalal a mijjita ko wadde fal hay falantere huɓere ma a yiiɗa huccita e galle hoddiɓe ala ko haali wiide waɗa ɗon gandanɗa hoore ma damal sa yi tan ɓalal miir waɗama clôture hakkude hoddiɓe damil waɗama ɗon fitti ko koddigal moƴƴal ficci ko jokkere enɗam moƴƴere ene wonno hakkude mabɓe ko adi ngal ɗon dañal ne ara tinnoɗen koye jokkere enɗam tinnoɗen e koddigal musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe e andu diine maɗa fedde heɓla sukaɓe Afrique weltare TV e dendagal leɗe trippelde men hande ko ñalawma musɗo hande ko ñalawma sunare hande ko ñalawma gandanɗa hoore maɗa siftorde walla ñalawma ni wona siftorde saabu yejjitaka ko ñalawma gandude hommage dendagal gandanɗa hoore maɗa murtennaɓe ha tengti noon kadi e ɓaleɓe saabu nogas e jeetati lewru novembre koye oɗo ñalawma gonnoɗo ñalawma belemma ñalawma gandanɗa hoore maɗa jeytali leydi Mauritanie ñalawma o so arino ko dendagal ɓesgu murtennaɓe no didorino ko kañumen dendanno pecce belamma o walla ndenda belamma o e nder leydi he kañumen foof dardo drapeau ji mbaɗe yimɓe maaja élewaji ndendine e maaja musidɓe tedduɓe yimɓe foof potta e nokku goto hollirde belamma mumen wonde leydi ndi heɓti jeytari mumen gila noon hitande 1990 ñalawma o wonti ko ñalawma sunare so ari saabu koye nder on ñalawma e laamuji bonɗi laamuji heedam heedago nogas jeetato sagata subta ñande jamma nogas jiiɗini wiyata nogas jeetati nde ɓe pini kamɓe laamu heedam heedago ngo yidde mawninde oɗon ñalawma nogas jeetati novembre 28 novembre manditare leydi Mauritanie ɓe layyi nogas jeetato sagata tawa kadi ko ɓaleɓe ala ko barda so wona ko ɓaleɓe ala ko barda so wona ko fulɓe ala ko barda so wona ko ɗemgal pular kalata tawa kadi ene tawe e nder mabɓe les hauts gradés woni officier ji mawɗi ene tawe mabɓe des sous officier ene tawe mabɓe kadi les hommes les soldats musidɓe tedduɓe no gas jeetata suuɓa taw ko hasard mbaɗa yarga woni ɓoggol habba e daɗi men beltina gandanɗa hoore maɗa heddiɓe jeehi majoyde beele so garti tawɓe maayi wona nogas jeetoɗo ɓe tan mbara saabu eɗen gandi ko adi ɗum wol sagataɓe naggano mbara guila e guindiyankoɓe jaadiyankoɓe ha e gandanɗa hoore maɗa e micciyankoɓe leñol ngol wol waɗɓe kadi naggama mbara walla hen kadi ko fiyaɓe eggina e galleji men musidɓe tedduɓe ko événement ji musɗi wonande leydi Mauritanie ha tengti noon e ɓaleɓe leydi Mauritanie guila ɗum waɗi noon faade oɗo saaha joni ɓeɗo waraɓe ha tengti noon ɓeɗo nogas jeetata sagata waraɓe tawa kadi ko wargoji musɗi mbarda kadi ko amɗe belaɗe mbarda ko leñam leñamago guila nden noon kala nde oɗon ñalawma yetti ko ñalawma sunare yimɓe ɓe ne pecco ɓe hen gona e weltade ñalawma o kono ɓe kadi gona e sunare ñalawma o Allah ne seedi hay weltotoɓeɓe e ñalawma o hay weltotoɓeɓe holto beela mumen haaɗi pular ne heewi wiide yondu ala e baaɗi walla ne keewi wiide moƴƴuru ala e baaɗi
kono Allah ne seedi ene waɗi gandanɗa hoore maɗa koreji men ɗi safa hoddiɓe men ɓe safalɓe ene waɗe mabɓe no ɗum wayi musde en ni ko noon wayi musde ɗumen wolɓe ɗum muuside wole mabɓe nana jante meɗen saaha ni en donkata hoolade saaha mbiyen ko agent sécurité ji saaha mbiyen goni koye funtude en saaha mbiyen goni koye gandanɗa hoore maɗa hanɗinde en kono wolɓe ɗum muuside wolɓe ɗum muusi ha ala ko foti taw koye mabɓe koye leñol mabɓe jeeya iɗum muusi ɗum ha ala ko foti enen darto e men kala saaha saabu son ƴeewi kala événement ji men e kala saaha oɗon jiiya hen safalɓe son ƴeewi e kala saaha oɗon jiiya vidéo ji safalɓe ene kaala hen musalla ene kaala hen ɗeɗo gueɗe kamtorinde ɗe ɓaleɓe mbaɗa ene namdo yo justice waɗe yo lawol rewne wannoɓe ɗen gueɗe ɓe hen nani hen haaloɓe ɗum ɓe taw koye ngol leñol jeeya ene waɗi koreji mumen ne gañi ɗumen ko kalata ko pourquoi ene gabbo e men ne kaala ene waɗi kadi e nder men jokki donkuɓe hoolade ɓen haaloɓe mbiya ko nafigueji walla mbiya ko agent sécurité ji donc famde walla donc gandanɗa hoore maɗa saabu kañumen mbiyata ɓuuru fof ko farine nanguirta hankkadi ko sohalɓe fof ko gotum musidɓe tedduɓe eɗum muusi eɗum hamni eɗum metti famde kono ganden de kala to bonɓe goni wol moƴƴuɓe nan ɗon mbimi hande 28 novembre hay mawninoɓeɓe hay e nder soldat ji nder militaire uji ene waɗi gandanɗa hoore maɗa wolɓe ɗum muusi ene waɗi wolɓe ɗum hamniri ɗumen wolno waɗi hande sinno ko cokki pirtat kono noon kadi eɗen gandi musalla way kono beelamma ni musalla koye beelamma ko gotum waɗata tan ko gandanɗa hoore maɗa ko décret ji hunde ko weeli weeli ko foof ma wood mo ɓuuri welde ko par décret ji o welto ha 100%, o welto ha 90%, o welto ha 50%, o welto ha 10%, o welto ha 1%. musallene ko noon worɓe ɗum muusi noon ɓe ɓuuri muusde noon ko ɓe worɓe ɓe rewɓe ɓe worɓe mumen mbara ɓuuri muusde ko ɓe yummiraɓe hande hayso kewani ɓe sagata mumen mbara ɓuuri muusde noon ko ɓeɗo hande sagataɓe worɓe ɓe bamumen mbara ɓuuri muusde noon ko ɓeɗo guure hande gandanɗa hoore maɗa ɓe sagataɓe mumen ɓuuri warede ɓuurɓe boomade ɗum ɓuuri muusde noon ko région mo gandanɗa hoore maɗa ɓurɗo boomade e gandanɗa hoore maɗa e ɗiɗo waɗoji ɗum muusi noon ko jeune mo yimɓe mum ɓuuri ɗum ɓuuri muusde noon ko leñol ɓurɓe warnede walla ɓe ɓesguji men mbara e ɗiɗon événement ji kono e ɗum muusi Mauritanaɓe foof no didorno ha tengti noon mbiɗen e kala neɗɗo jiɗɗo gonga e kala neɗɗo gañjo fenade e kala neɗɗo jiɗɗo potal leydi he e ɗum muusi ɗum ko ɗum saabi noon e kala saaha musidɓe tedduɓe so oɗon ñalawma yonti leydi Mauritanie waɗa seppoji ene waɗa seppoji e yoga e guure no mbimi on ni ha tengti e guure ɓurɗe wonde gandanɗa wona ɓurde wonde révolutionnaire uji ala ko ɓurɓe muusede ko ɓurɓe waranede e sagataɓe ne waɗi kadi guure taw ko sagataɓe ɓurɓe yerlitade ɓurɓe sasde ene jubbina e kala saaha seppoji mbaɗi ni tawa kadi ala koɓe jubbiniri ɗon seppoji so wona hollirde mette mabɓe hollirde ɓe jejjitani hollirde kadi gandanɗa hoore maɗa laamu ngu wonde ala koɓe namdi so wona yo justice waɗe ɗum noon eɗen ñaago Allah towɗo ɓen waranaɓe waranoɓe e ɗiɗon duuɓi waranoɓe e oɗo 28 novembre yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna eɗen duwono dendagal mayiraɓe hen ɓe foof eɗen duwono leñol ngol foof eɗen jetta kadi eɗen jaara dendagal sagataɓe suusɓe sasɓe dariɓe e kala saaha ene kollire mette mumen en namdo yo justice waɗe en namda yo potal waɗe eɗen jetta kadi eɗen jarna ɓe jeeyaka e leñol ngol tawa kadi ko yaaduɓe men to banggue miijo yo justice waɗe yo potal waɗe yo leydi ndi fonde heddi noon kono mbiɗen ni yimɓe foof musalla o fotani mumen yimɓe foof kadi peeje porta mon foof no jogui feere ene waɗi yimɓe feere mumen gandanɗa hoore maɗa ko darade ko sippirede haɓede ha jitni ene waɗi yimɓe feere mumen ko darade haalde ha nane ene waɗi yimɓe feere mumen gandanɗa hoore maɗa moni foof no jogui méthode mum moni foof no jogui no haɓirte moni foof no jogui gandanɗa hoore maɗa stratégie muɗum kono noon gande koy alamo ɗum ɗo musani eɗum muusi eɗum hamni haymo wona jeeyaɗo leydi he so oɗo saaha yonti gandanɗa hoore maɗa ɗum muusi ɗum min kam sinno ko sagam ni 28 novembre wona e nder lewru novembre tan mawninte saabu haare nde ko haare continue kadi ko nde continue
sabu ene wawi taw ko ñande 28 novembre tan ko on ñalawma ɓuuri feññikinade kono waɗi sagataɓe jamma e ñalawma ko dariɓe ene waɗi sagataɓe jamma e ñalawma nana daari nana liggo hen e oɗo événement nana liggo e ñalawma o nana liggo gandanɗa hoorema ɗe ko wonno ko gandanɗe 1er janvier ha 31 décembre ko dariɓe wona 28 novembre tan daari heddi noon ko ñalawma pop way kono ñanden nogas joyyi lewru gandanɗa hoore maɗa novembre mawninama ñalawma windere mo mawnini ko fati e violence faite aux femmes ene waɗi ñalawma windere mo mawninta ko fati e cellal ene waɗi ñalawma windere mawninta ko fati e gilli ñalawma foof ne jogui tan ko mawninte oɗon ñalawma ne ko on ñalawma ɓuuri feññikinade kono noon won sagataɓe alhamdulillah rabbil alamina nana daari jamma e ñalawma ene kaaɓe nana daari jamma e ñalawma ene ƴetta peeje nana daari jamma e ñalawma ene jerliti haalisaji mumen mbaɗa biyeji ene jaaha caggal leydi ene jahata Nations Unies ene jahata pelle joguiɗe haqqe innam addi ñallinani ballinani tawi ala ko jiiɗi so wona yo justice waɗe ala ko jiiɗi so wona gandanɗa hoore maɗa yo leydi ndi yo pootal woni mum woni fof yo jiito hoore muɗum en doolimaɓe noon kamɓe pop dariɓe ɓe yo Allah yettin fandare nde eɗen duwa kadi laamu ngu yo Allah rokku ɗumen miijo rokku ɗumen hakkillaji wawde yurnitade wawde famde ko leñol ngol darani ko e ɓeɗo sakataɓe ko darani ko ha mon fof ha gonga yalta haqqe mon fof heeɓa haqqe mum musidɓe tedduɓe fodɓe ñawede fodɓe yaafade jaafo fodɓe gandanɗa hoore maɗa welditinede belditino so kaldigal ala reconnaissance waɗani en ji musidɓe tedduɓe hol événement maɗi ɓurnoɗi musde walla ɓurnoji gandanɗa ko maɗa ɓoyde sen dokki yeeru ko wayno kaade Thiaroye événement bannoɗo Thiaroye ha ñallugue hande laamu fareti nana sali reconnaissde nana sali reconnaissde wonde gandanɗa hoore maɗa ko crime waɗi jamma ñalawma nana haale ene wawi noon Allah andi kawrowo hen ma waɗoy saaha laamu ara reconnaissa anda tigui hokka tor leydi France justice waɗe ñawore waɗe walla ko wiyete réconciliation jafodiral waɗe pardon ñaague pardon noon wawa heɓede ɗon to justice gandanɗa hoore maɗa wodani min joguino mawɗo goto so yimɓe min mbaɗe masalaha so yimɓe mbaɗirta bato wuuro ni tan wiya mbaɗe masalaha o wiya ala masalaha sen waɗe ñawete ha laaɓa wiya kaari ko an jii gonga kaari ko an jii fenade ha yimɓe foof nana kañumen ganda wiya mbaɗen masalaha kono so yimɓe jooɗima tan wiya mbaɗe masalaha joguiɗo gonga andaka joguiɗo fenade andaka wol jinganaɗo donc pardon woni yaafade wawa waɗede ɗon to justice waɗaka justice noon ko kañum yaltinta gonga kañum yaltinta responsabilité kañum yaltinta gandanɗa waɓɓe ɗum e gan sanga noon musidɓe tedduɓe nde réconciliation woni pardon ñaague beldital waɗe musidɓe tedduɓe beele gandanɗa hoore maɗa leydi Mauritanie hayso weeɓani ene artata wonno hanki heccenki walla ne ɓaɗito ɗum noon ko ñalawma musɗo ko ñalawma pecceten sunnare men e dendagal gandanɗa hoore maɗa e ɓesgu Mauritanie kala ha tengti e ɓaleɓe ha tengti noon kadi e ɓen ɓe ɓesgu mumen warno ɓen ɓe jinnaɓe mumen mbarno e ɓen ɓe worɓe mumen mbarno yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna yo Allah lomtina sikki ala musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ande diine maɗa weltare TV ñalawma hande ko ñalawma alkamisa noon kewɗen addude ko hirjino ko fate cellal innamade musidɓe tedduɓe mbiɗen kala ñande alkamisa ko ñalawma mo kewɗen addude ko fate cellal innamade nde wonnoon cellal ko kañum woni afu ngalu cellal ko kañum woni afu ngalu cellal noon so woni afu ngalu laaɓal wona afu cellal laaɓal wona afu cellal kala to laaɓal ala cellal dañataki kala to laaɓal ala cellal dañataki walla cellal weeɓata cellal sattat ɗum noon tinnoɗen no feewi toppiɗen laaɓal meɗen toppiɗen laaɓal ɓalli men toppiɗen laaɓal terɗe men toppiɗen laaɓal coñci men toppiɗen laaɓal gandanɗa hoore maɗa nokkuji meɗen koɗanɗe men bureau ji men e bitikaji meɗen toppiɗen laaɓal galleji men nder mum e boowal muɗum tinnoɗen no feewi to banggue laaɓal toppiɗen laaɓal to banggue tarini meɗen ha tengti noon e guure men tokose saabu eɗen gandi guure mawɗe ko ɓuuri hewde hande
otoji ne goodi service aji ne goodi taw ko rufoyoɓe pubilaji woni balisaji ene waɗi nokkuji so balisaji rendinte camion ngaji ngara walla sagataɓe ngara ƴetta ko yoɓeteɓe ne jahane dufuya kono ko ɓuuri hewde e guure men tokose musidɓe tedduɓe ɗin service aji godani neɗɗo heewi ko firtude balisa mum waɗa damar galle ha kikiɗe walla ha jamma rondo rufuya walla yiya joom babba walla goɗɗum joɓa ɗum yaaha rufuya ɗina balisaji noon caggal musidɓe tedduɓe ɗe toppirɗen laaɓal galleji meɗen pittuɗen galleji men ha laaɓi neɗɗo so fini subaka yo fittu nder suudu mum ha laaɓa fitta séjour mum fitta salo mum fitta ha laaɓa so tawi kadi ko waɗa karoje hannde eɗen gandi hannde ko karoje karo namdi ko serpillère namdi ko entretien mbaɗa heewide karo way kono ñiiri ni ko ñande pop il faut ko borosoɗa ñande pop sa ronkani kam laaɓi ɗiɗi ma borosoɗa karone sa ronkani kam ñande foof hayso ko laawol gotol waɗi hen serpillère pinɗa foof sa kalde pittuɗa ha laaɓi ene waɗi produit ji détergent ji waɗi pop mbaɗa hen eau de javel mbaɗa serpillère maɗa ha karo ma brille so ɗum ala tan tuundi koko ɗakkoro hen so tuundi ɗakkima hen holno tuundi ɗakkirto hen holno karo tan wirta ittude ndin tuundi hankkadi c'est impossible so wona karo e heela so wona karo e heela karo noon so nanggui tuundi so tunwi ƴeewe walla duusuji mbaɗaɗi karo so tawi a naati hen sago ma tan sago ma ko ya yaltu sa naati hen tan ta daari karo sa renaga tutat ha tengti noon ko wayno duusuji public ko wayno duusuji jama walla duusuji jeere walla duusuji école aji walla duusuji ko wayno bureau ji saaha ɗi laaɓal mum toppitaka aha wal jamaji ne toppita alhamdulillah rabbil alamin wol bureau ji ne toppita sa naati duusuji mumen cikkata natɗa koye duusuji gandanɗa hoore maɗa galle tawa kadi ko galle toppitaɗo hay galleji walla galleji sa naati duusuji mumen karoje neɗɗo lotoro jampe mum gandanɗa hoore maɗa nguufoka yana e karoje footingo yana e karoje ɓalla karode mur ɗakko hen ñalda hen ha hiɗe janggo goɗɗo walla kikiɗe goɗɗo ara lotoro noon ɗakko hen lawƴetaki musidɓe tedduɓe so heewi ɓooyi heewi ko ɓawlude heewi ko ninɗude heewi tawi karoje daneje wonnoon donka andu tawi ko oole gonnoon donka andu tawi ko boɗeje change couleur tunwa ha gandanɗa hoore maɗa sa naati hen sa renaki a tutat ha waɗa odeur karoje leydi haala mum haaltaki woni karode sol haala mum haaltaki karo namdi ko laaɓal tigui soccete no neɗɗo waɗirta jampe e sabunde socca ɓandu mum ni karone namdi ko machine waɗi ko gandanɗa homaɗa ko produit ji mum waɗi ko brosse mum waɗi ko gandanɗa homaɗa ko jampe mum walla cooda joos ko lawƴirte kaake ko lawƴa karo maɗa karo mur ha laaɓa waɗi balede brosse lawƴa karode solo galle maɗa karoje salon maɗa kadi aɗa jiɗɗa koko yooɗi musidɓe tedduɓe waɗe serpillère ha tengti duusuji nder kala baɗɗo galle mum waɗi douche nder andu koy so tawi a ala ndiyam jonɗam a ala entretien timmuɗo woni laaɓal timmugal galle ma hay goto wonta hen waɗa heewi haalde wal galleji hannde so tawi a naati galleji hannde kala maɗo moni foof surtout bandiraɓe rewɓe moni foof hannde wiyata ko ma waɗne douche interne moni foof wiyata ko ma waɗne douche interne woni douche nder namdi ko laaɓal douche nder ko neɗɗo gandanɗa homaɗa ciwlisɗo jeeyi ɗum douche nder ko debbo laaɓɗo ko debbo coftuɗo jeeyi ɗum douche nder ko neɗɗo toppitiɗo laaɓal jeeyi ɗum saabu douche nder entretien mum weeɓani il faut ko lawƴe tigui waɗe produit ji so neɗɗo naati e suudu ma walla naati e galle maɗa tawa andata ni douche nan ɗon saabu eɗen gandi douche ne waɗi odeur tawa kadi e kala saaha ne waɗe aéré ene falantere aération to hendu natata uddita palanteje maɗa uddita palantere hendu naata ha laaɓa ha heewa ha odeur o gasa ha laaɓa lawƴa ɗum ha laaɓa mbaɗa hen produit ji uranteri mum no woodi mbaɗa hen produit so lawƴirama karone ɗacci hen odeur urɗo hendu welndu mbaɗa hen gandanɗa maɗa produit ji mbaɗa hen désodorisant ji ittoji odeur aji e kala saaha uddita palantere ma aération hendu naata tawa so neɗɗo naati nder suudu maɗa andata ni douche nan ɗon douche uji ɗi goodi ko douche uji public ni ko douche uji galle mais tawa goni ko nder galle tawa ko douche uji dendaɗi o nder galle o jiida e douche uji batteɗi ndemal galle ɗi saabu hande kala galle jiida ene waɗa douche interne nder suudu waɗa douche kadi e nder nokku e nder galle he waɗe hen douche e tarodde mum e kabine mum waɗe hen tawa noon kadi douche uji boowal ne goodi musidɓe tedduɓe ɗin douche uji noon ɗi wiyeteɗi douche uji public ɗi tawa ko suudu wotude chambre de parent waɗi douche nder keddiɗi ɗi foof tawa ko douche uji dendaɗi nana bawal ɗo walla nana ardude ɗo musidɓe tedduɓe ɗin kadi poti toppitede ɓuri wawde toppitede ko fati e laaɓal mumen saabu ɗin holno luuɓirta walla holno mbaɗirta odeur o ruttata ko nder galle pop ha tengti e galleji men eɗen gandi hande galleji kewɗi nana maha
ene mbaɗa kalisaji ha wayde leydi kono ko muula udda woni ko wiyete maison batu ko batu sa naati nder tan ko kunus sa naati nder ko kunus sa woni nder galleji ha anda waktu yarata cikkata ko jam edin galleji no godi ala palanteji ala aération walla palanteji mum kewani ko galleji muula udda ɗin duusuji noon nder wona duusuji nder suudu ndu walla duusuji public gonɗi nder galle ɗi so tawi ɗi lawƴaka ɓaade kay wona gonɗi nattirde galle to ɗi e cour galle woni duusuji yahoɓe haaju men e saaha hoɓɓe kutorto tawi koye ko duusuji kutorteɗi e nder huuɓere nder appartement ɗi so tawi ɗi lawƴaka musidɓe tedduɓe odeur majji pop ruttoro koye nder galle he kadi ɓuuri hamnorade holno odeur artirta e nder galle odeur duusuji oɗon wonɓe nder galle ɓe so ɓooyi o nattat teskade ɗum hayso waɗi hendu mettudu hankkadi on goowi bone woote hankkadi on gowti gandanɗa maɗa on odeur on gandata duusuji ɗi ne mbaɗi odeur mettuɗo so wona nen koɗo ari kala ñande koɗo wi assalamu aleykum naati galle hayso ko calminowo so naati e galle so wi assalamu aleykum hay sinnowol ko namdoto ko adi kede yaltata ko wonki mum ha ɓitata ko gandana ɓeelu mum ooyi odeur mettuɗo ete so yalti teera haalde ha tengti noon so tawi ko ɗiɗo annin pulaar ne heewiri sa dañi koɗo sa dañi koɗo gooto a dañi miskino sa dañi ɗiɗo a dañi ñohoɓe so tawi ko ɗiɗo kay hay sinno a naata a yiya biri ƴewde sukara warga walla adduni ɗo ko jaari ɓe gona ko ñohodirde ko ɗum luuɓi onon kam on jiɗi way ɓe kam holno goniri o galle so jalti ko même chose musidɓe tedduɓe galleji hannde walla galleji ne goodi so tawi a naati nder galleji he aɗon kat fofde so wona jalta saaha a yiɗat yaltude taw mission ma gasani saaha walla haaju gaddunoɗa a yiɗat yaltude tawa haaju o gasani saabu ronkudema supportude oɗo odeur kaweɗani noon holno ɓeɗo joom galle holnoɓe goniri e oɗo galle mata ɓe kam ngala kine mata ɓe kam ala ko luuɓata ɗumen holko luuɓata ɓe natti teskade hankkadi ɓe gowti luuɓgol ngol heewe mabɓe hankkadi ɗin ngol luuɓgol noon ɗin odeur ene gadda rafiji kewɗi ha tengti noon e oɗo rafiji biyeteɗo fièvre typhoïde e rafiji kewɗi goɗɗi e ɗum ñawna e ɗum adda rafiji kewɗi musidɓe tedduɓe hendu mettude luuɓgol ene adda rafiji kewɗi ɗum noon neɗɗo galle muɗum yo mbaɗen programme ete kala galle ɓurɗo hewde saaha ene hulɓini ene hawni kala galle ɓurɗo hewde rewɓe sa ari sa teskima on galle ɓuuri saltidde on galle ɓuuri mettude kala galle ɓurɗo hewde sukaɓe rewɓe sa ari tawata on galle ɓuuri saltide on galle ɓuuri mettude saabu hankkadi mon foof wiyata ko somi waɗani ma goɗɗo o wat walla woy sawi ko min tan waɗata yokkade ne wat ɗin galleji noon nafata yimɓe ko jogo programme taw wal gartiɗo programme o joguiɗo juɓɓudi on hande ko an hande walla ndeɗo yontere ko kaari jogui walla ñalawma hande balɗe ɗiɗi ma ko an jogui no mbaɗiri toon jontanɗe caggin jolni bottaji ni e yaade jeere ni mbaɗire noon jontanɗe ko fate entretien galle tawa waɗi suivo ɗum tawa kadi suivo ko nunɗuɗo kala hen mo lawƴani kalna ɗum lawƴani yo lawƴu obligatoire force kala hen lawƴude fewani gara jurnoɗa mbiya ɗum lawƴugol ma waɗaka barke a fewnit jangguina jomum gande ko en kaali hanke yewte men sukaɓe rewɓe kala hen mo jangguinaka liggey guila e nder galle bamum guila e juuɗe yinene muɗum jangguinaka liggey ko on debbo yahata janggo resuye heɓa duusa mum nder suudu mum wasa toppitade laaɓal saabu anda laaɓal ga wowani tampere wowani laaɓal yaha toon wonta danka ha joom galle mum doga ɗum walla ha joom galle mum adduna ya ɗum debbo goɗɗo fawa dow mum heddo e ferokaki heddo yummum yagar sernaɓe en yagar fuɓel baji jangguine sukaɓe rewɓe ɓe laaɓal jangguineɓe ndefu jangguineɓe gandanɗa ummade law julde salatu jangguineɓe gandanɗa hoore maɗa so yimɓe gaare galle yoɓe jaaɓe calmini ɗumen jangguineɓe bismade hoɓɓe jangguineɓe teddinde hoɓɓe jangguineɓe respect jangguineɓe surtout gueɗe essentiel wonde gandanɗa hoore maɗa debbo galle debbo so wawa ala laaɓal toppitaki laaɓal waɗaka barke debbo so wawa ndefu waɗaka barke debbo so wawa gandanɗa hooma toppitade joom galle mum e nder suudu mum waɗaka barke musidɓe tedduɓe jangguine ɗum sukaɓeɓe hersinaki ko école mbimi ko école galleji ɗi ko école so tawi noon an yummiraɗo so tawi a fini subaka guila aɗa jogui ɓinguel ma tokosel sa fini subaka ene yiima aɗa sirguini aɗa lawƴa duuche aɗa lawƴa galle aɗa fitta galle nder boowal jalta damal galle pitta ha laaɓa ndenda poblaji ɗi foof ha laaɓa mbaɗata gotel haɓɓe so ɓooyi ma wattu ƴettude bale ene walluma e fittude so ɓooyima wattu ƴettude serpillere ene walluma wadde serpillere galle so ɓooyima janggi ɗum ma wattu wiide nene woppumi waɗa nene ɗaccumi waɗa kañum wattata defde kañum wattata lawƴude kañum wattata foof jangguina ɗum guilal famɗi jangguine sukaɓe yidde ɓiyum ko jangguinde ɗum liggey yidde ɓiyum ko jangguinde ɗum no galle wonirte debbo hen gorko hen poof
sabu andu koye ɓiɗɗo mo jibinɗa o ganduɗa janggo e jam koko arante so aranama noon surtout debbo yataw noon e koko wawani hoore mum yataw no wawi jogade responsabilité debbo gal kala debbo resa tawa wawa sagginde ko yummum felete kala debbo resa tawa wawa guppol ko yummum felete kala debbo resa tawa ko babba ko danka ko yummum felete ɗaccu no jafoɗade konngol ngol kala debbo tawa ko danka so ndiyam rufi ɓoftata sa walla salgaji hande a yiyat gorko ɗanno ene yiiɗi yontede gandanɗa hoore maɗa maha galle ha yooɗa waɗa hen karoje waɗa hen peinture ha yooɗa waɗa hen fotiyaji musidɓe tedduɓe lewru lebbi ɗiɗi sa naate e on galle tawa ko million ngaji mbaɗa hen jomum ne haɗi hoore mum ñamde ne haɗi hoore mum yarde ene sippire e jangol ene sippire e nguleyki ene sorta ga ene fena ga ene wujja ga ha maha galle joɗɗo ene aña ɓuurede on galle noon sa maahi yooɗi feewi a waɗi hen karoje ma a waɗi hen peinture maɗa a waɗi hen vitre uji ma a waɗi hen pop musidɓe tedduɓe namdi ko laaɓal namdi ko toppitoɗe hol toppito ko debbo cuddiɗo o wona nene wona bandiraɗo debbo ala ko joom suudu maɗo o kañum toppitto ko kañum waɗata organisation galle o kañum waɗata organisation galle tawi gande koye jeeyi gacce ko tawɗo windi kaale duke so yiiɗi yimɓeɓe mbiyon kon bonɓe so yiiɗi ƴeykiraɓe mbiyon kon bonɓe so yiiɗi israɓe mbiyon kon bonɓe so yiiɗi miñiraɓe joom galle walla ma mbiyo kon bonɓe kono toppirɗe kaale ha yimɓe foof ganda on kaali toppirɗe e laaɓal galle o so ɓooyi tan ma yimɓe gandu ko gonkalɗo ɗon kono wal galleji jomum gorom huula haalde huula wiide cukalel rufa ndiyam kula balamde cukalel guel rufi ndiyam fotiyaji ƴeewande wal galleji tawa galle hande waɗa foti walla waɗa marlaji sa yettima aɗa jooɗoma cakka junggo ma gardina junggo so ɗum ala tan joɗoɗa koye taare walla joɗɗa to ndiyam rufa waɗa coñcima bona gara e galle joɗɗa e foti tawa ene leppi donka foof civilisé a anda ko ndiyam a anda ko taare saabu nde rufa nde a anda wal galleji hande Allah ne seedi sa naati salon saɗa jooɗoma gardina junggo ma ƴeewa tawi leppani wal galleji hen tawa ne werta ha feewi ne ñanta ha yooɗi sa naati salgaji mo tawata ko tekke ne caari tawata ko gandanɗa homaɗa koppuji goboleji ñamanoɗi ne caari e galle ɗe jeela siège walla seeɗa salon tawata ko jaganawuji ne bedda e leydi sukaɓe men kadi ko needi ala nahandeɓe needi moƴƴiri piije nder salon beddodira janganawuji kela téléji beela cara bagasuji ƴeewe Afrique central wonanɓe Afrique central gara galle tawa salon ne werta ha feewi taabinde waɗa hakkude ene waɗa gandanɗa homaɗa fulorde fawa hakkude muɗum joom galle ne jogui sukaɓe entaɓe ne jogui laddoɓe ne jogui foof hay cukalel laddowel ngel fewata e gandanɗa e tabal ngal par ce que guila ko jangguina ko neha guila ne famɗi guila ne ladda ene jangguina koto ɓam tabal ngal gara jomumen jooɗo jeeɓa télé jeeɓa film en ha laaɓa mo foof ne jooɗiri gotel so jiiɗi fijji jaaha Bawol pijjoya kono ƴeewe sukaɓe meɗen mbaɗa ngayilaji nder salon mbaɗa talla mbir ƴetta kereje binda e ɓaale ƴetta feutre marque uji binda e ɓaale peinture binda e baafe eɗen mooli Allah mbimi eɗen mooli Allah saaha ko nenen daren deeƴi saabu mbimi so neɗɗo toppitaki laaɓal so wi a anda laaɓal sa yiiɓe waɗi saltoyagal cikkata ko maro haydara waɗani so baba haali mbiyaɗa hobba sukaɓam so tawi debbo ne ko laaɓɗo ene salo ɗum tawi ko galle famille walla goɗɗum so tawi wol gongel wonde noon sa haali yummo wima ne fiima woy sayo surtout kay gandanɗa hoore maɗa so tawi an ko joom galle maɗa sabu eɗen gandi gurdam men gurdam ko digal saaha neɗɗo maha galle hodda e miñum walla hodda e mawnuɓe galle taw ko rewɓe ɗiɗi walla rewɓe tato koddi hen so tawi tan gandanɗa hoore maɗa an debbo responsable woni mo joom galle mum mahi o so tawi tan a wi sukaɓeɓe ndene de hoto dufe ɗon ndiyam walla cukalel winde e ɓalal a fii ɗum walla a menacide a dogri ɗum yummo wiya woy sayo aɗa dogri ɓiyum aɗa hobba ɓiyum aha kay mbaɗiɗa ni galle ko joom galle ma jeeyi mbaɗiɗa ni kay ko aha kay heddo kay ƴuufa feefa hankkadi ɓernde ɗunnina ɓiyum hankkadi nan ƴekka ɓiyum tawa ɓiyum waɗi ko boni andi ɓiyum waɗi ko boni wona e momde ɓiyum ene wiya ɗum joɗɗe onon kay bone rewa ɗon onon kay ko ni mbaɗon so haɗi on deeje bamon ko basɗo bamon ko konnaɗo haaluji mettuɗi gandanɗa hoore maɗa ha gañgu naata ganduɗa tafa gañgu faade gandanɗa hoore maɗa e oɗon goggiraɗo walla taw ko gonga haalna galle so laaɓi ko enen fof jeeyi laaɓal muɗum galle so moƴƴi ko enen fof jeeyi moƴƴugol mum galle so koɗo ari ko enen fof jeeyi gacce ko tawi winde kono noon galle fof ma waɗa responsable ma waɗa responsable saabu joom galle o so arti e galle he tawi ɓalleɗe ne boni tawi fotoyaji sonoɗi ne boni kanko ko joom suudu makko o jogui attaque ko on haaldata ko ono dugdata ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe sen kodde e galle moni foof yo wat galle o kañum jeeyi sen kodde e galle moni foof yo wat galle o kañum jeeyi laaɓal galle ko enen foof ndendata ɗum laaɓal galle ko enen foof ndendata ɗum éducation sukaɓe ko enen foof ndendata ɗum
tinnoɗen mbasen hewde nguttuji e galleji he Allah ne siidi won rewɓe hannde nan ndiiji nan e galleji ene kuli haal sabu sa haali tan ko bone wontata sa haali tan ko bone wontata sa haalani galle bona sa wi joom galle ma janggo e jaam yo changere foti a wiima woy sa yona change fotiyaji sodama timmani hay 6 mois boni ceegima jiya sukaɓe ciyaka fotiyaji coro less jiya ɓe ƴetta koppuji mbeddo nder fotiyaji ɓe hen ciyaka mbaɗa toon kudduji hay goto famata ɓe fotiyaji mencite ɓe mbaɗa ngayilaji ɓe mbaɗa gandanɗa maɗa bal petta bal e nder salon kela téléji kela hunde foof binda e ɓaale eɗen mawlo Allah galle ma he timmani 6 mois tawa waɗi hen fodde 17 millions 20 millions mais 6 mois tawa galle ma boni ha boni tawa waɗi hen peinture ɓurɗo serde tawa gaɗa windama crédit windama facture uji windama hay goto faɓɓulɓe eɗen mawlo Allah ɗum noon tinden musidɓe tedduɓe jangginen sukaɓe to banggue laaɓal jangginen sukaɓe to banggue wona to banggue éducation ko neede cukalel yo andu ko moƴƴi cukalel ne jogui cahier mum ne jogui ardoise mum ne jogui yo winde ardoise mum walla jogui table yo winde table so gayni momta ɓalal windetake bafal windetake fotiyaji ceeketake salon fotiyaji wattake salon wattake fijirde sukaɓe jogueɗen éducation moƴƴo musidɓe tedduɓe sukaɓe yo jogo nokkude pijata salon waɗirta ko mawɓe salon waɗira ko pour mawɓe jangginen sukaɓe men sen jeeɓa télé mum fof yo jooɗo banggue mum deeƴa concentré wawa concentrade wawa heɗade ko haalte ko wawa famde ko haalte ko jangginen ɗum sukaɓe men ko éducation jiya toppiɗen laaɓal men ganden koyto laaɓal ala musidɓe tedduɓe cellal wonta ɗon toppiɗen ko ñamaten ganden ko ñamaten gandon kadi ko ñamminten worɓe moon en kaali hanki to banggue fidélité to banggue infidélité hande en teskima musidɓe tedduɓe ko ɓuuri hewde e worɓe hande cellani walla mbiyen ko ɓuuri hewde yimɓe hande cellani worɓe e rewɓe pop cellani hande ha tinnodo banggue worɓe saabu won rafiji kewɗi so keeɓi gorko keeɓi debbo ko gorko o ɓuura tinde o rafi tension en diabète en e maladie ji goɗɗi chronique hande ɗe mbayno leydi e galleji meɗen AVC ne wayno leydi e galleji meɗen hande ene teska tan mata won rafiji so keeɓi gorko ɓuurata feñde koye gorko kono eɗi mbayno leydi ɗi rafiji kala rafi keɓowo gorko ene heeɓa rewɓe hande ko ɓuuri hewde hande mo jiiɗa hande yimɓe kala hande jeeyowo leɗɗe safruji ɓaleɓe ɓurɗo jogade leɗɗe gorago ɓuuri hewde kilaneɓe min wi kala jiɗɗo hande marsude publicité mum yiɗa marsude hande walla yiɗa andede yo jogo leɗɗe gorago sa wiima tan jogui leɗɗe gorago hande nde pinɗa fof aɗa dépense maɗa ɓaade ke leɗɗe maɗe moƴƴi jaaɗo fof so yini arta so yeehi kadi haalano goɗɗo adda goɗɗo yi kaari jogui leɗɗe mbaɗe fayida musidɓe tedduɓe ma heɓ kilaneɓe ha wayno leydi saabu hande musidɓe tedduɓe worɓe hewɓe hande nana ko jippiɓe leese worɓe hande hewɓe hande ma poussede ndemara oɗon gandi wol otoji no goodi so pini suba casara kineɓe ha heewa joɓa biye ma gayna mbiɗa ya ma poussa oto ha démarre ne joola taw ka joɓɗo biye maɗa worɓe hewɓe hande ko noon ma poussé nde ndemara so poussaka ndemarta ma jomum wooda ko mebɓi walla jomum wooda ko yari poɗɗe walla leɗɗe ɓaleje walla goɗɗum musidɓe tedduɓe nde motere mum démarra holko saabi ɗum musidɓe tedduɓe ko caɗele kewɗe ko ɓuuri tengtude noon ko alimentation to banggue ñamanteri hande ɗiɗo adjaji ɗiɗo kirmesinaji ɗiɗo gandanɗa hoore maɗa babiraɗo goto min haala omo wonda wonde kirmesine harmi wallahi ne harmi saabu kala ko ñawnata ko warata yimɓe ko yonɗum ko wartade kene ñawna yimɓe walla kene adda yimɓe aɗa haalna moƴƴani sa waɗi ne harmi hande worɓe nana ñamanteri rewɓe jiiɗi yo cafna ha cafa musidɓe tedduɓe gadda rafiji tension kala garaɗo rafi tension rewata hen ko ganduɗa faiblesse sexuelle kala mo rafi tension juume mum so ɓooyi heɓata ko gandanɗa ko heɓata ko sukara woni diabète kala mo diabète duume mum so ɓooyi heɓata tension ko rafiji ɓattodirɗi rewata hen ko holko jomum heɓata hanko faiblesse sexuelle hankkadi ko goɗa mo usto sembe mo usto so ɓooyi heɓa AVC yana AVC so neɗɗo yani AVC no hankkadi ko woƴa ko wona leeso ko nangi koyɗe nangi gandanɗa maɗa juuɗe junngo e koyngal natti yaadude ko musidɓe woppata troisiéme pied ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen bandiraɓe rewɓe tinnoɗe ganduɗen ko defa toon kirmasi waɗaka barke kadi kirmasi so woppama lamɗam so ustama balɗe ɗiɗi balɗe tati yimɓe gowtat balɗe ɗiɗi walla balɗe tati so natti ñamde kirmasi hankkadi wawata hen kono feeso duddu ni hayso waɗaka a tinta ñalawmaji gadandi ene teske kono so ɓooyi tan a nattat teskade ɗum noon tinnoɗen goppe kirmasi ngaji ustel lamɗam surtout jamma tension ngaji hande yimɓe nana jana AVC jamma ñalawma yimɓe nana jamma ñalawma nana jana AVC ji ko jiɗɗen haalde seeɗa kadi koko faati e musidɓe tedduɓe ɗoygol
gande koye hande bandiraɓe yimɓe hewɓe cellani yimɓe hewɓe hande ne gonde tension ngaji yimɓe hewɓe hande ne gonde rafiji holko saabi ɗum ngakkede ɗoygol ha tenti noon guila ɗiɗo téléphone ngaji gaari hande nena jeeya neɗɗo taw ko dawowo 8 heures walla ko dawowo 7 heures o jiima e téléphone makko kojok surtout ko ɗiɗo tokti ko ari ko tiktok ari ko o waala hen o wi ɗum ha gasa omo jala omo yeeɓa ga e ɗiɗo ganduɗa maɗa whatsapp uji nedodira ga message uji audio ga ene weela tan hiirere ɓeyɗo welde donka ɗanade mbasa ɗanade neɗɗo so ronkani yo ɗano waktuji 6 ko ɗum woni koye docteur eɓe jamiri wolɗan toon hande waktuji 6 neɗɗo jeeɗo ha minuit ha 2 heures jamma 3 heures jamma ɗanaki ko pinowo 6 heures walla ko pinowo 7 heures tawa musidɓe tedduɓe ɗoygol wona sara e cellal neɗɗo ɗoygol wona sara e ɗoy neɗɗo ko jeeyi toon sofreɓe hewɓe mbaɗa accident ji ko wayno surtout ko wayno julde en ko wayno ɗo jeen ko joomum ngakkede ɗoygol wiyane wona e oto hankkadi netta wawde concentrade jola e oto donka concentré walla gonga mbaɗa accident ji jiiya ganduɗa neɗɗo natta wawde mémorise natta wawde teskade gueɗe kewɗe ko ɗoygol manqude e muɗum mo jiiɗa foof wonde e hoore musore ko ɗoygol tawa kadi ganduɗa muɗum hewde hande heɗata yimɓe ɗanade wona rewde Allah wona haydara ko ɗiɗo tiktok uji ko ɗiɗo téléphone ngaji tinnoɗen musidɓe tedduɓe neɗɗo yo jogo programme neɗɗo yo jogo programme heure mo ɗanto heure mo finata saabu cellal ɓandu maɗa a wona téléphone maɗa ha 21 heures ha 22 heures ñif téléphone maɗa ɗanoɗa o plus tard 23 heures banggue kiraɗe men kirtuɗen law heewi galleji ko minuit 30 kirtoto so gayni heddo kadi ɓeɗe lawƴe kaake ɓeyde ɗuminen jomumen ɗano 1 heure 2 heures so pini subaka ko janggoyoɓe école aji sukaɓe men hande natti wawde famde haydara sukaɓe batti nande haydara ko manquede ɗoygol koye hande sukaɓe hewɓe hande koye koko duufi ɗoygol so neɗɗo manquama ɗoygol ala gandi hu neɗɗo foof ɓuuri foftade wawi foftade mo gandi noon ala ko foftinta gandi so wona ɗanade ɗoygol noon so manque neɗɗo gandi mum wuulat so gandi wuuli neɗɗo ronkat concentrade neɗɗo ronkat teskade neɗɗo ronkat wadde haydara so ɓooyi adda ɗum rafi ha tenti rafi noon biyeteɗo AVC walla rafi biyeteɗo tension ngaji hande yimɓe foof no gonde guite jiyata saabu écran ji ɗi koko bonnuɓe guite mo jiiɗa foof hande yiyata kala hande joguiɗo gandanɗa homaɗa guuro duuɓi sappo pawɗi taw fawtima e duuɓi joguiɗo hande ki ɗattata yiide ma watta hutorade lone holko bonni guite men ɗiɗo tiktok uji ɗiɗo appareil uji ɗiɗo écran ji mo jiiɗa foof noon fayi guite mum e écran adan ko téléji hande yimɓe goppi téléji ha laaɓi télé kam a jooɗo fodde 3 métres hakkude ma e télé hande écran hakkude ma e téléphone maɗa timmata gandanɗa hoore maɗa hay 30 centimétres ñalla hen kiira hen mbaala hen jaaha bureau ñalla hen garta galle kiira hen lelɗa jiima hen ha 2 heures 3 heures du matin a ɗanaki guite ma ñawi mo jiiɗa foof hande guite ne muusa mo jiiɗa foof hande tohño guite ene garta mo jiiɗa pop hande musidɓe tedduɓe ko ma force dokkaɗo hande carte crédit walla bisalal yo wuttu foof ko caɗele saabu guite boni écran ji bonni guite ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen uste téléphone ngaji ɗi uste écran ji ɗi neɗɗo yo jogo heure ha tengte sukaɓeɓe cukalel maɗa ɗi weltin ɗum yo jogo téléphone walla yakka tablette mum kono yo waɗ heure uji dokkata ɗum waɗa heure uji keftata ko wayno ñalawma janggateɗi heftu téléphone hoto janggo ña weekend dokka ɗum seeɗa to waktu ɗanateɗo ari kefta téléphone o gande koye ɗiɗo internet aji sukaɓe nan nder cuuɗi mumen hay goto anda koɓe mbaɗata hay goto anda koɓe mbaɗa an dehorde wasdeɓe ɗanade bonnude hakkillaji mabɓe an dehorde jimdeɓe ko juute téléphone ngaji bonnude guite mabɓe eɓe naata kadi e youtube uji eɓe naata e internet eɓe mbaɗa hen gueɗe goɗɗe ɗe yummiraɓe mabɓe walla babiraɓe mabɓe ganda ɗum noon netɗen no fewi musidɓe tedduɓe Allah reena en buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ko fate cellal innama de e so tol musidɗo moon sehil moon Haali Abou Ba yo jaam Allah ñallan en